Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot. Selikam Mawdu mashallah alhamdulillah jamtan mashallah wallahi jambol non to mawdu mashallah wallahi mbayrondiri kay wala selikam mashallah alhamdulillah mashallah jamtan hanyen kay mi arin do en en wodi kamo hanyen kam wallahi wodi kanko tawmu do en oui wat selma gon mi be adam arin do en mi lan wodi wallahi hay nenden mi arin to en wodi mi arin to mi yanim garmi do en ton welti yalti to non kawma wi kam kay yambe ko fernata non kawma wi kam kay na ta to ka e mo wala art aran kay liggey kay sa ni ka sa respectan kay awa bonini ho ngannum de ha no garoda do ne mbar yana silam ko riya pharmacie ko artno Dakar yana salmidi de wallahi no wori kay wi kam ala do wala do moderne do esken sir sawu nana tawri hombo min hawni de xam biya adno go boni adno bonan himbe be boni wallahi ko himbe be boni an kam ka neddo moj jiima mi ka neddo moj parce que gila ngarmi to en nen gummi fuuta ngarmi ko an gadimi amdude wallahi parce que gertogal nan ga jogga gila korko fuddi ha joni ko an nyamini ngal gertogal ha joni hejirani ha joni hejirani gal jogga sa fu ku nanta ay ew mi ari ton mi tawani don bi mi ardo mi jewma jewon goda woni kam hay ton ko a yalti ligge tout ça ew kawma to wen kawam men der kawam de bal fona til han ma on jonti didi ko dum en tampi gay aran kala majjaka situation no way borom do mi illa Allah min mot hande mi yaaro mi jawdi ya guppi safal jango kan mi yaha to en kan mi jaw na hamni tan da la ila mi mitinandum wallahi mitinandum gilden mi yidin artudo maro joni mi dañi ga golle seed alhamdulillah mo yetten Allah kadi halni kam ni ennen kawma sellanti situation no musi kadi mo biya wadde en jungam so Allah jabi wallahi alhamdulillah kadi min ko min fuutan ko min gandiran ko teddungal wallahi min gandi teddungal ay teddungal dasara ko rondete wallahi rondete kadi inshallah dum ala cadel mam jaggan dungo ha an ka neddo mo so Allah jabi wallahi ambur mo parce que gili jimam do ennen mashallah andi ni kam do ko heewi kadi halni kam situation wuro ngo ay gillen ha joni alhamdulillah joni changi kadi ko non tan jet Allah min jetton fe ambur moddi sab gil gandana ha joni hande a bonnandum non ar nangi mashallah hakkunde men no fe kanada moj adno fo so yimbe bayino badani adno bonata yalla hebbin hon ma en tan dar ben nder wallahi ba so gardien o ari do en kalam gam tayin do gardien ñenen gardien gondo to eno ala kewdo won tayin do ñenen kewdo gulede Allah tiya on jidado ko boron nden fo ko nyami luwas kanko luwa men gallu wona gardien wato wona gardien ko jom gal kon sa yidum say ci gra wona neddo jaddi ko jidano no junni kono man cabitilis ko hakkili wiram habbay kanko jeey gallo kanko jeey ko bardo mi kawm to sellando ara poddo hay ñaar puri matti jogade galle donc ala wat so arim salmi ay mona inshallah wallahi on mitti wordu non pourta woro joda tajaje ha gongo sala ya kore farilla nelado Ramadan Shahru Ramadan Kareem entrez aw marhaba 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 arseli day tamber adene jam on selli ba yeteral alhamdulillah badoni liggey machallah adon celli kam ya nananta bagdina celli kam alhamdulillah mawdum yeteral hanki bi yayi ma jamanto naflit jonte laare yu somi taji tan gasi leran bi mam shaytan gorno wodi accar kam taaja tan ara jodo e kecam tan jaggo juude habo wallahi wana selikam wana ni Mustafa en badi celli kam alhamdulillah gila nodduda ma joni ko liggeyaaji tan wallahi bi hande il faut mi yettoma mi dawo miiji mo jogi dawo ko no way quoi wallahi ber fami seydi aw Allah jarama wallahi kadi Allah teddini feewi kadi hono ma webani sabu choda mi odo galle de ko anje sababu mum so wonana ano ko ni wi en ko fonne wata so mi yeyi kadi hami detti décision yiddo wadde hunde ko mami halan ma gaccenen hakkili mi anda sa nani mi nawliri way mi nani yimbe be na kala halina ko bida
mi nawliri on kanko suko debbo gila nawlir mom faade ñallangal hande ko mi luwan ɗum appartement ɗum ko tawma wallahi joni noon ari ha ɗo kadi julde fandima aɗa andi koye lewru korko yimɓe gonni muusi fereji ko wir korke muusi noon ala kulli haalin julde fandima kadi ko namdi ko wona seeɗa sabu so Allah ni kanko noon wona seeɗa machallah sukude koko ni joni noon julde ari fandima ko namdi ko temedde ɗiɗi walla temedde mankude seeɗa ujunere mbimi noon ɓaade an ko liggey ma ko ɗum ɗo galle o galle komi jiɗɗo yeeyi ɗum somi yeeyi ɗum ɓoyen desmo kam yiiɗa wadde ko metti ɓerde makko mi hokkamo hen gandanɗa hoore ma ko yoni haysoko temedde 5 ujunere o feyniri julde makko seela makko so gari mbasa jaldema accami ɗetta ɗum mi luwana ɗum haadi o saaha mbeɗa andi mami heptoyi kalis mi adda galle goɗɗo inchallah jaaɓi ceerno Hamady miijo ma ko wona miijo moƴƴo quoi par ce que an o gande ɗo e nder Nouakchott temedere hande yimɓe dañuɗo e galle nde ronki an aɗa jogui galle ma joom suudu ma ko hen woni hen gonɗa sa wi aɗa yeeya ɗum sababude debbo julde ari mbiya aɗa yeeya galle ma sa yi galle ma mbaya e luwas ɗum holko sens majjum kadi iɗam haalal faram bara ɗum hande wona gartam debbo ma mbaɗa addu ɗum koye galle ma rewɓe ma foof mbaɗata gotel kadi ko joguiɗa mbaɗa ka ala oto jaranma wadde ka wawa so yawti wontanma nimsa mbiya sinno mi andino taw sinno noon taw déjà ɓenni taw min kam sikkilma kalantuma tan ko woodi kadi min ɗum ko liggeyam mboɗa wawi waɗandema ɗum mais ka sikkilam kalantuma ko gonga quoi par ce que ko gonga woni foof kadi hoto jaranma après para ko nimsa quoi eyyi mi nani haala ma kadi haala ma boni bonani nde boni bonani sa faami kalɗa kadi ko miijo ma neɗɗo fof miijo mum minne kadi ko miijam takkam noddude am a faami miijam ngo kadi so moƴƴani mi noddirtama ɗum kadi eyyi ɓaade aɗa wawi a wallan kam tan mbaɗa ɗum saabu mi yiiɗa pertudemo walla hami ƴeewa hami jotto mi ƴeewa ko wawi wonde fof dal hoto téléphone ma woni innakum tan miijo no feewi quoi par ce que ko mbiɗa waɗa ko hunde ganduɗa waɗma mbatta nimsita quoi kadi ɗum noon miijo hen no feewi min kam kala ɗo nodduɗa kam inchallah ma heɓam ko an tan keeɗimi mais kam miijo hen no feewi par ce que wona miijo quoi yiiɗa aɗa yeeya galle ma duttoɗa e luwas aɗa luwas hande koye musde ni wona miijo kadi para kadi wawi kadi debbo oppuma kadi jaa wontanma caɗele la Youssouf yo Allah heeɗen kono noon donc yo Allah heeɗen mbaɗitora muñan no feewi quoi sa walde ƴetto Youssouf wiide yo tinnoɗa korka ma no feewi mbaɗam yaha komi poɗɗo jogui rendez-vous ji quoi yo jarama ko wonde foof inchallah ma jokkodir inchallah tinnoɗa e korka ma yo inchallah ok ñallere jaam salmini acca so ari inchallah mo noon jarama no feewi jarama a haala ka delare ko haali ko kadi mami watten haqqille mami ƴeew so acca kam mbeɗa andi belade mum de kewi tan hankkadi mi feltat mi yeeya tawtoyama min gona e appartement men kanani somdu yurmende hewndu barrage korka ko farilema ne waddima hota wondane gantuji mum naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma saharu ramadan hitande foko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamde yerde tawa hora